jeeɗiɗi filmaji capanɗe tati yoni to Nouakchott leydi Mauritanie. Oumar Mamadou Sow e toɓɓe mawɗe kabruji meɗen subaka hannde to Côte d'Ivoire ko lebbi jeegom keddi e sungo hoorejo leydi ndi lundiɓe ɓe noon ina jokki ñingdi mbaadi ndi ɓe mbi ko e woteɗe ina jogori hen yuɓɓineede e kuccidiral maɓɓe altinere hanke jandiyankoɓe to ñiɓirde lando PDCI RDA ɓe nantini wonde ko hani ko waɗede gam sumgoji labɗi mbaɗe ɗum ala taw ma en jatton to leydi Mali gam andude holi ɓeɗo jokkolɓe ɗeɗo daaɗi keese e nder lundo dawro ngo gila anniya firtude landaji dawro ɓayina toon jokkolɓe jeeɗiɗo ina manta e darde mumen gam noon salade ɗum ɓe juɓɓini dente notade ne feewi heddini en artude holi kamɓe e nder kabruji ɗi men jaato Mauritanie saare Nouakchott wuro lamorgo ngo ina jokki heɓde caɗele mbayligu weeyo wuro ngo ina hulana e battane bonɗe ɓeydugol tolno maayo ngo wawi jibinde ko banque winderiyankejo o waɗi ngoɗo jertina tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daari duniyaru on calminama hande ko subaka talata na hawre e jeegom lewru joyi ɓuuri hitande ujunde ɗiɗi e nogas e joyi en kali joni e gardidi toon to leydi Côte d'Ivoire ɗo lebbi jeegom tan keddi e sumgoji hooreya ko leydi ndi lundiɓe ɓe ina jokki ñingdi mbadi ndi ɓe mbi ko hen kay woteɗe jogori yuɓɓinede ko ɗum woni sababu rentugol maɓɓe e nder fedde wiitede CAP CI gam noon ƴellidde goyaji maɓɓe e kuccidiral maɓɓe altinere hanki e jandiyankoɓe e to ñiɓirde na mbiyen d'accord de lando PDCI RDA ɓe nantini wonde koɓe kanno ko waɗede gam ɗiɗo sumgoji gono labɗi taw kadi ko bellitiɗi ɗum de ɓe jiyani ɗum en keɗoten jangtori Imorade Abidjan ndi Abdoulaziz Diallo ka tawi ɗo suɓoji ardangal leydi ndin ka lewru sappaɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogaye jowi ɓatike hooreɓe pelle dawro wonɓe dental Cap Côte d'Ivoire ñiñi koɓe wi'i alhaali deƴere nden hino ɗuytade ka bange dawro hiɓe fandori ɗum riwegol inɗe yoga e hooreɓe lundiyankoɓe ɓen wano Laurent Gbagbo, Charles Blé Goudé e Tidiane Thiam kaɗiri suɓotoɓe tentini non ko juɓɓudi halfandi suɓoji ɗin ndi ɓe wi'i ko somodirdi e laamu ngun. Simon Gbagbo woni ƴettano Cap Côte d'Ivoire exige la dissolution. Cap Côte d'Ivoire jamiyo ndu suudu halfinandu woteji ko yo fuse wondugo joƴƴine hara ko wawayndu waɗude woteji laaɓude hara kadi fedde politique hay e wotere tawnortake e mum sans la présence de représentants des partis politiques en son sein. Ngal dental ɗo hino tori yo winditugol inɗe ɗen ka ɗeri suɓotoɓe fuɗɗite ado suɓolanɗo on refti ɗeri ɗin taske hikkina ɗon disodiral dawro ɓe neldi ardiɗo leydi ndin Alassane Ouattara ɓatakuru tataɓuru wono ƴettanoɓe konngol on wi'iri non adoɓe hendade jaabuye hoorejo leydi ndin hiɓe eɓɓi tumbodiral dawro mawngal ka mayde ndu lewru ndu wonɗen e muɗum. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. Abdoulaziz Diallo.